Yo baba nuti en Assalamu alaikum jamaare husidaabe suta sutto on kusidi be amin hande asawere yonti en don der jaindiyankeru DBS TV dum salasa jenaire ne lewru nayabru milajiya ujune didi e sappo e jena bano wowa hande wato en don mari siriya meden bowa kaka hande e jango be hobbeji men tilimbe be tammiden jabbago yeso don sedda hidde ko den horewol ngewta meden woni sababuji pukara en ha jangille dede ko saloto en besdan famugo don be wato hobbe meden tilimbe ben don tammibe jownugo en bawdon e dede wato lefidi marden di Abdu Goma hawtani en jaha en pillito en soyo en jabbo hobbe meden Nam jamare on gettama be watan gomin hakkilo bano bino den horewol ngewta meden dum sababuji pukara en ha jangille non en mari ha do janginobe non en mari ardanibe jangille en fubo en andi en saru en kadi den en dara e wato ko wadata fitinaji ngadata ha jangille diga don en jabboto hobbe meden mi fuddira do e jungo am nyamo mi jabbo o kodo meden goto tilimdo wato Abubakar Hamidu malam Abubakar Hamidu on jabbama jabi nam on don ha siriya meden ka hande e jango non kadi jamaji e kediti dede ko on tammi waddango en mi andi wodi ko gaddudon dede ko wato rarani dede siriya kan don ko jamaji pamtata hidde ko timminen siriya kan don to mi so orake jungo am nano ha ga yam do ni mi mari professeur Muhammadu Bashiru bo wado ha do on jabama professeur yowa mi jabi mi hofni laro be siriya hande jango Naam yettama ko duudi mi andi ataskani en fahin ma gewti duddi tilimdi diga don ha yeso jungo am nano don sedda en mari on don ardani do jangirde wato ardanto be jangille bano bino den en mari docteur Umaru Bakari dum goto tilimdo andudo dede daraja jangirde e non andudo no jangille ngoniri hande o tammi yewtango en dede ko pamiten hado docteur Umaru Bakari on jabbama jabi min don chana imbe la robe DBS on gettama ko duudi jamaare husidaabe nda hande hobbe be gonduden en andi yeso don sedda Salma Sharifa bo waray waddana en pawne de taskani en hande hidde ko den kadi en soggan golle sedda danon en jaha en daro ya wato dede ko marden ha der lefi meden di Abdu Goma hawtani en puddira ha do ni ni be professeur Muhammadu Bashiru dede wato do horewol hala meden sababuji pukar en ha jangille dum e wonon janginobe dede ko biyoton jamaaji hande ko larani hala kan don en andube fitinaaji duddi hande don gada ha ko rarani der jangille ko rarani pukar en to asawere salinde en puddino wolugo hala man ha jangirle mallum en do woka yakeji pukarabe do yakeji man bo di duddi ferfere none duddi yake wol aranen yake fere bikkon do yotta ay on wiya be hunde be do wutata bikkon ji fere wardan be balmi ha jangirde fere be kaban ha jangirle man fere bo do be wari non inde kam da dum pukarajo jangowo amma ha der faslu wala ha der suudu jangirde wala ko o huwata bojji man di duddi to Allah waddiri hande en larandi seeda seeda en lara bo be en on hani sanja dum mallum en na sarojina ko enen man en fumen na ko bingel man on to sanji hore mako ni hei Naam to iseko Muhammadu Bashiru professeur ayetama ko duudi min nan be ko biida en tokkitinan hande do en buran wolugo do wato rarugo ikka en bolwa heba ko jamaaje pamata en mabbita bo wato lawol weyo jownugo jownobe jowna ko moy wa en dede ko andi heba en keba wakkati man sose en andi ko nde wakkati no famdana en mi ya wato docteur Umaru Bakari e mari ko wi'ata jur diga don e modimba hore honduko mako bo e majami andi wodi ko taskani en bismillah docteur to wado hala sababuji bikonale kollo
dum halawol on wato man tilimgol ha saroji be ha janginobe be ha gomna pat na wato man bikkon do hande duubi gaeji do bikkon do wato man be mi yidi wiigo be chalori na amma na be chalori wato man saro en ben on acci be chalori na yebare yowa na saro en geba ke be jam na hande bingel petel non bingel do wada de 6e non baba man wara wi min kana uriyam sembe na ha wato man baba en kam hande kam ha hakkilo mabbe to be ngaddi bingel jangirde to dum babal yobgo ma to be jobi do kambe kabe kuwi kugal mabbe luttu ka kam wartini ha do mallumen ha janginobe na to do man do ko ngidmi yigo do ko ngidmi yigo be kam do wodo do na dum kugal na ngam ko muy ha dede woni do kanyum bo wodi ko huwata ha dede bingel heba latto bingel nafoyel amma nanon ka woni to irin sababuji man do di do ngada ha lekolji jur bana ko lari ni ali sedi do ko sali do di do ngada jur amma wato man di nastaino mediaji bana hande tufego labi endo na hande dum fuddi ander jangirle dum duudi ander jangirle do dum wadi ko salifu amma jotta on de reseaux sociaux ji don do dum warti wato man dum mari saman yimbe fu pami to dum hoytini yimbe fu pami amma aran fu dum do wada kam na to ko ngidmi wi go kam saaru en kam be tasko na be anda yo bingel do to ngel do wurto saare do na be ngata gite be ndara ha der boro mako do dume dum kaye woni atuna dum livre na walla dum dume woni atun na ngam bikkon ha sare man ton ko tata balmi lo wander sa na wurto dilla en dun ndara hande bana bikkon rewbe do be ngurto wato man be limce de kanai na ha yeso baba do wali bingel salo dilla na sababu ngel tefi sababu bongel dilli waddugo na jangirde kam to bikkon worbe man bo banni to hande yumma go l'école wargo ha sare do hakkunde l'école be ha sare do bingel foti wada sababuji duddi en andi en pat hande do ko be cippata ha der lesde men do pharmacie ji ngarti do lawol pat dum pharmacie ji giga to kambe ben woni sababu kam na ngam ko be cippata bana tramol en do bana kukon do na tanjum dun wato man wayliti ta hakkilo bikkon wato nasta wado go guike hidde ko be jaha jangirde yowa na goddo fere on nasta lekol non ndiamo kam to wari do o goddo gelen na amma to o wiyon ha o yaha bawo sudo ye o lorake ni o sanji hakkilo na na wodi no woni a wodi no woni ha to do man do sey saroji en gata dum hakkilo wato dede ko docteur Umaru Bakari habdata wigo en do felore nde tande wona dum do pukara en tan de wona fahin do wato saro en mana felore dum dede findinore saro en andita bibbe ben don pukara en ben don to ben gerba ma jangirde na yoban go be jangirde sodana be bornule be wato dereji jangugo woni be kumti haaje mabbe wato sifago non bo tokkutugo e rarta dede no be kuwirta no be jangirta yahugo mabbe e wartugo mabbe e dum minumi hanjum docteur Habdata wigo en saro en bo kabda ngata na hakkilo midi mi so oro do ni do Abubakar Hamidu mi jama mo hanko bo dede ko andi wato ko rarani dede yakeji ko dum o wiata pukara en ben don saata hore en bana dede no docteur wido be nguy ko yada non be ngara jangirde fere tawa be ngara der jangirde be ngujja dum fuma jum bo jangirde dum elto to kadi dum en biata ben don pukara en to e ba docteur wi jotta dum kuje man fu ha saro en asli man kam dum rabbugo bingel igangel petel ngam jotta ko television banindo on lara to be do holla film be winda ha les moong 10 moy 10 to babiugonyo to bingel sikay dubi sapu taw joda o lara film do amma himbe watinta dum hakilo atawa film on be via bingel dubi sapu e jeego
to ngel mara dubi sappo e jeego tangi laara filme amma en acca bikkon dubi sappo dubi jeedidi ma do jodi yeso tele laara to kanju don yata foti ya sanje hakilo bingel to ko en laarata ekol hannero bo aybe mando imbe taton mari dum gomna dum saroen dum janginobe to en futi rabe saroen en voli hala rabugo ikon igangel peten wato eltugo bi iga voilà eltugo bingel bingel iga tongel pamarelum a hollangel a rabangel a hollangel da laol boddum da ko voda en dani nini bingel to ayer bingel ecole bo ba docteur wi do na dum vin yawgo vinditamo sonnamo dereji tan on hey kai to warti ecole iga aya vinditimo ma a hosa emploi du temps ma ko do andi altine nda kurdume be dum o mari to hoti sare do a tefa largo kai ma ko alara hande altine do nda kurni beni amma bita kai ma ko wadi na wadai to wadai a jama ko wadi to a wonno hafa tude bo saro anda be moijo on bingel ma ko do wancha amta acca bingel ma dilla banin wurta jamdi jeedidi jema warta midi jema atefata ko andugo jamdi noy o dani jamdi noy o jangi nde o fini noy o finiri to do dilla ecole bo e o hosi de reji ma ko patna to be hokkino mo devoir ha sare o wadi devoir manako wadai do parko imbe watin ta do makilo to hami warta jangino be bo endo mari aibe jotta to anasi class ha jangina fajiri 7:30 jam jeddi bereta a foti a lara bikkon fere do dana a yona bingel wa jamamu ko wadi ona do dana a sataina ko wadi to a yi fanta do wada kuje banni do a convoka parent mako a yona saru mako wi'a to nda bingel ma do comportement mako jutta kam dume jumodo o do wada sare to ha jangino be fayin bo to ekollo barta bannindo on ko be viata recrutement recrutement do bingelo do no janga ekol fatu de fere amato ekollo barta be waddam o sanja ekol o wata jangirde fere fodde kon ho samu ha ekollo se on tefa andugo ko wadi on do egga ekol je wonno ko wadi na sanjata ko e kon gamere do e ga en daro haton en noto goddo goto en so oyo tam assalamu alaikum weyo man taji e ko watta be to ko wadi on bingel do kam fodde ko a ho samu ha lise ma kam a defa andugo ko wadi on o egga lise na gam bi konjur dalla bono nda banni non wadi be meda tabi a fin dani na to atawan proviseur bo ko principal bo ngama nado jangina ekol mako nga waddi bingel ha fatude a waddi dossier mako to sali hosugo aviani o kalludo ko malam abubakar hamid en noto goddo goto en so yo ha proviseur assalamu alaikum alaikum assalam on jabama alaikum assalam isfa lule allah tadam na on jabama moy diga toy ibrahim mana diga mogom on jabama ha siriya ka hande jango Injani ni noy habaru mogom alhamdulillah ni jabbate hoddo meden do bo fu naam hoddo dum on jabbama naam anando en nono do ngewta be abubakar hamidu korara ni wato sababuji pukara en ha jangille mi andi wodi ko ataskani en o jeta kam ni nani naam non ka wai yo bikondo naam jidu fuda diga saro en kam naam to saro en rabba ke bingendo naam ko awda partan jumto data naam a awda ji gari to da muskwari malla yolo bikam yo awre ma ji da fajira de lato de wonde da yidi hunde wode naam yo e ha bikon mando naam bawo pima do aina bingen ma nge dilli le kon nange li hay naam jangina nge jangai na hala wisere do na sei do jabo sedda ko be jamya do sondo na ha jangino de mando na
kambe bo sai be gata na dum hakkilo na dum felore wolugo no woni na janga tawa proviseur go malla directeur go goddo fere o wika wara ha lekol na je bingel bo ko o laari goddo mawdo huurido kanji mo mari haaje o laari am jangino mo a wiki a wari lekol kanko jango ko hatta wikugo an baba habdino ha sare a rabbata bingel ma o yehi ha yeso o tawi jangino mo mal daado sanje hakkilo mo na do kore do ni kambe jangino mo go sabda ko goddo maran haaje wikere bo wona ha sare ma ko wika o jaato waran baba jangirde kam kanko go goddo kelen amma a goddo tilimdo an boni a jangino mo bingel ni ngara jotto na hale kula do wiki kanjum bodum ayibe yo baba bikkon bana edi baba bikkonen wonna kambe jangginobe dole to be kawtay hunduko woto dum yata yeso pat sey kawter hunduko kan woto to en didi hadum yahana en bodum yusuf lule to goto men saka tato do to goto lela keni ko ngade noy dum hawtata tato do dole sey kabo tren ko no woni hu en do rawol goton to dam hu gandel yan to na iseko Ibrahim mana diga mogo ngetama ko duudi min nani bolle modon tilimde e kimmidini de yawa na on jarama e ndonno be Abubakar Hamidu hala ko larani dede hidde ko taja wato bolle modon ha jonugo to midon no wiano hala recrutement ga jotta mawdo école to do rentrer wadi banino jangino ha ekol mako to waddi be dossier wato waddi bingel ha janga ekol man to sal yo sugoni o do man wiani o wanni mo ngayandi kire joda kunde mabbe se kam bo jabatan o tefata ko andugo nyo bingel je waddi do kam bingel man kam ngel do mari comportement bo dum na ko ngel wala noy hali ma ngel woni bingel to do a ekol bo bingel foti wona ha fatude kam o do serie wala ko dume amma to wari ha ekol lo haso birabe mako fofo te hebadum nga bingel fere nebe hefti odo vuikado nebe yamimo o wino dum fuddiriro yande fere odo huta be sobajo mako en noto goddo goto mi yimo nebe mo jona ndenen so o yomo hota dum taji bismillah se o sinkini sobajo mako man o wimo nyo jotta do hore mako nawa be siwabo yo tugo sare se sobajo mako man wimo nyo wodi kini fere min do mari e mi do kanjon min katu hore am do nawani mi do moda se wurti ni plaquette man onebe mo jonay assalamu alaikum assalamu alaikum dum moy diga toy naam alarin naam dum moy diga toy alarin naam weyo mai taji weyo mai boda to se o vi monio di ndakini min kajeto hore am do nawa sare mi modata so wurtini plaquette kinigo sapon so witi didi o hokki sobajo makugo kanko go bo se o jetati do pat o yari yande gotel o do gonde yari didi go se o nani hore mako do hoyni bannin o tokki jamugo sobajo mako do min katoy kini je amari no kan asema kini ka je vuyka don dingel ka anda sauren bu anda kinin je wika ha inso oyo assalamu alaikum hello assalamu alaikum on jabama wa alaikum assalam alaikum jab yo on jabama moy diga toy dum buba mazu ga hamidif buba masir ga hamidif wa buba mazu ni hamidif na on jabama dum on taskani en ande komin taskani en kamin fumi jangino arabia mi jangino wala kol na amma hunde man do min kam mido lara do so fuddiri ga ha saro en bana goddo mo gom wido o gom dai min dai min nitto dai ri dai be mo gom man naam amma min kam mido hoti tri do wi ha saro en do ha saro en mer kam fela kam to bingel en tama e ga fadi wakam wala ayube o watta ha de kolbo ba jangirde arabia bo wala ayube o watta o respectan janginan be mo wala fitina goddo o watta o andi bando dum haram o fotay o yara naam to ba ma ko do rabbi mo ka ma to rabba ka kam na dum puccu ni jofta di dilal der la detan naam o ka ju kap de ni ayne bi ko jene de pamne de jangi no be bo kam be wel wete khairu el ha duniya man ku nam ta jangi na ka la ta ko goddo naam o jangi no be men ten wete khairu el en ku se kakkila ni jangi no do naam
mi sani wonde ha ton do fu mi yetti on soko mon jurbe no tagoya yowa on gettama ko duudi on gettama on jaarama alizi ami ni flezi illa gado mi naa e min kofna jamaaje min di fu fu gettama ko duudi wadi mi yetti soko jur mashallah iseko maalama Abubakar Hamidu timina be gal gomna en bo gal gomna en bo wato se be bezda surveillance general wato himbe himbe je ainobe bikkon do se be duddina nga tawan ecole do mari bikkon ujunere be temere joy amma tawa surveillance gotel kadi ujunere be temere joy do goto foti o aina bikkon do panna na fotai don se be duddina be bezda wato ainobe ha jangille wala on gettama ko duudi hidde ko en so oyo jownobe en e jowna e enen jodibe do bo mi numi haararobe ha jownobe ngelo to famugo boddum e be nana inde modon be nana toy on goni toy on janginta no e jangille modon fu goniri amma hidde ko den en jaha en dara lefol gol don gol wato e fitina kan don ka be ngadi nyande jangille barayno jumbaade den don no gas e jenay lewru tatabru lewru salindu kadi ha lise daido don be bari pukarajo goto pamen be lefol gol don lefol bismillah jumbare no gase jena e lewru tatabru milajiya ujuni didi e sapo e jena e pukarajo barama ha lise daido hautade be fitinaji gadditon nyande mai pukara en timminobe ha jangirde den don ngari wato be bornule jangirde den don nyandere den don andugo dum bare gam wato be jafta sede e telefon ji pukara en haton be purmake wato pukara en dudbe be jafti sede e telefon ji e non goto on don wato ka otirdo be mabbe be juwi dum labi kin non barohi janginobe ha jangirde den don bi kadi no pukara en wadugo telefon ji ko ma wadugo telefon ji ha jangille amma pukara en saati ko e benanata da sababuji mai ko gaddata biddo on don yara ma ha asbiti dun don biya dum hopital district de daido ha ton o hokkiti yonki non kadi wadbe hala kan don police nangi dum en e mabba ha police hukuma don huwa do mabbe saru en biddo e bandirabe asida ma bojji e metambera sababuji banni e ko tulli hisaka ha jangille wakkatiji ko nandi eni ko wadi janginobe jownama hautade be wallinde saaro en e gomnati darago faddo ko ma majjina masiboji fe'anoji ko nandi e din don ko anduden Allah on woni jomu bawde amma e dum wi'a nyawdo woni doggantedo gammai kaye fi tilmo dum wadi wakkati yottingo on don pukarajo ha asbiti likita en ben don ko si wakkati mo en suklanago hosa foto yerba ha weyoji sans sandoji duniyaru ko mbieten Facebook e WhatsApp hala kan don innitirama yebare kugal wadi saraki jonjamu hangom nati Cameroon malauda malachi barake enon yerbi likita en ben don rewbe tato darnugo kugal ha der lebbi tati gam heba ko be sanja hali dum don dum be ngadata dum hana wadego pukarajo mbarado resama ha ko mbieten morgue ko ma mucuari non asawe salinde o irama wato ha wuro mabbe der hirnari Cameroon bano dede ndondon ko mabbe holli nam jamare on gettama en giibe wato dum don fe'ano gondon ko ma bi en sababu ko dum jurm dum masin yi ko banon do mi ya wato docteur e dimba hore masina ma hidde ko e ngokkita docteur bolle en jabboto Salma Sharifa ha siriya meden kaka hande jango boowu do waddango en pawneji fere fere Salma Sharifa on jabbama nam somri noy bonaberi janko dum a yetta nam yaro pressure kay wala banni on a yetta ma ko duudi bawde Allah on to ise ko e ngokkita e boli de ha docteur Umaru Bakari to komi yidi wi go kam bana en dar image do dum naw dum jam hande ansaro bingel ma wuta ke wi dilli jangirde dilli tef go andal dilli tef go ngure na den be jewni ma be bima bingel go ngel maynama na yi bone kam saaro kam laari amma ko mi yidi besdu go atondo bana Boubacar wi min kam mi don responsable établissement
college polyvalent islamique non min don gada recrutement di banano wi man do non amma min kam aybe kam pat mi hokkata do asaro non ngam saaro en don be jabata gonga be jabata ay bin go bo bingel mabbe non ha non wato man yo be ngadan kambe kam no be ngatta pat bingel salo ni kanyum kam ya class ko meritan non bingel be renvoye mo a lycée dey don non an kana anda be jaha be ngada bulletin wol ha college fere non be ngardi be magol a andi be renvoye be muna nda bulletin ka o pasto non o sali do o sali do an kana anda eh. Amma saro kana andi saro andi saro kana andi bingel mu to o suudi ma deja o suudi ma noy bingel man do noy woni kanyum kam na o suudi ma ah fakat to an bo na awawata ni lincita ha pa ma yo bingel do kam ngel salaki an san na bulletin be bi ma jaba bulletin holli o pass do do na wiata o passay kam nah. To minin min jottaki yo ha le kolji fere don be ngadan test psychotechnique non bana marbe conseil d'orientation non minde mindo huuda be conseil d'orientation do non to mi tawi bingel do mi holaki mo wala bulletin gol wan mi tawi mi holaki gol do non mi do jewna conseil mi jama mo avi mako noy ngida hokkam mi avi mako to mi hoza bingel non amma ya ke fere bana o wi man do ngam min mi don connexion be lycée bilingue de Nouvelle non be lycée mongodo non do kam to be renvoyer goddo parmi do jama provisoirement man be noli dammi listing je be renvoyer non min bo mi jabata ho to gobe non amma enen julbe do non en do mari problème bo non jotta bana minin ardini be college je islamique do non min do mari problème sérieusement be julbe non bingel ma on ha mi wi ama ko min wadi docteur en keba goddo goto en so yo assalamu alaikum dilli to jotta kam deuxième trimestre do wodi bingel be renvoyer ha lycée non ha lycée bilingue de Nouvelle non ta Stanford la ha collège badimondo non Saint-Michel non to o jullo be ngaddi mo ha college jotte kam college julbe non nde jammi bulletin ma ko darmi bi mi kay o do mi hoccatamo ngam to o don wato man o serio do wala college jabata sendir gobe élève deuxième trimestre min kam mi hoccatamo to wodi jangino ha amin man do bana o wi man do non wari wiatammi bingel do dum bi derdam dum bi derdam mi andi saaro en mako useni mi hoccan engagement hosmo mi moto asuklanto mona ngam da ko windi ko be partir mo kam asuklanto mona ah mi suklanto moto mi hocci bingel mi jewni bingel bo yeso dada mum wadi lettre engagement to a wadi fitina min kam mi sendiran be ma bingel windi min kam mi do jodi bingel fuddi fitina enseignant ma o respectata enseignant ma ko debbo kam ma to yidum daga hala o haban har lago dum enseignant go yerba mo do kam fu min kam mi anda to nde be ngara be biyam min kam mi do wiya bingel kam na o do ayni dum jotta ka ha nyande bingel ndi wiki wari jotta kam surveillant am do o nangi dum o banti ha do cause de me matalesi haya be ngari be jabi dum o seki limcero wala ko o wiaybe photo trimin bo mi wari kugal ya keman mi wari kugal min nasti be biyam nanda o do nda ko watta bimi to je yonani yam wari abiro jotta kam mo wino ko ci khalifa do mako go kanyum arti wari wigo min kam mi somimo min kam mi somimo to asomimo kam na min bo wala no mi attira min kam ko asomaymo mami hande do kam mi ran voyan mono nden da ko watta surveillant general kam to jotta kam mi hocci mi windi
exclusion mako mi nuldi paran en mako mi hokkiti mo dilli na jango man daade man wari useni ba o metata a oni goddo on surveillant mako o nangi dum o yofiyan dum mo hoci khalifa go o langit dum daada be baba na ha jangino mako debbo o wi warti debbo mako be sembe non kanko kam to jotta kam de min gadi enquête do min tawi asenaane ma kam kawro wocha tramol na to hunde man waitake mo to acci mo bo ndara mo bana goddo gelen na to daada mande don be biyum do suudi kadon mi andi e biata baba man na to bi mi baba man do kam ndikka min jeewno min biyamo na kam daada man wari kosde ba kintati mi andi baba kana nayka na to fota ka jotta kande be ndari tema decision am do mi sanjata be bi baba go baba bo wonde wari tawmi dum derrawo ha min kana mi andano dum bingel ma dum bingel am jotta kan kan wad munyal non hoci dum bi mo kay bingel kam mi hoci ta amma wodi hunde gotel mi wiete bingel ma do wodo wika si o sei o hippi gondi iliya gite mako bimi mi andi ko watta be dada mako do kuje jura anda amma min kam mi wima gonga jotta kam hoosu bingel ma do yar mo l'hopital ngam se ngada mo cure dum gasiya bandu mako on to hoosa do ndamo o goddo gelen to hoosi bo o warta o baroga to do kam batte guike tramol dum don wode bona poda dum don fu no biata dum yowa an kam ko kayin hande kam ko nandi e majum kokain man do sunku witsan a heban kokain hande do ha der makia do na to bikkon man do to be ngurtin ma cede recreation do an ma berne mata to be kebata dalaman wallahi na asaru man na fakit bingel dilan le kola itu borju a hokkimo na je nyal dere ha wada dume fakit do a waddi mo bo be mota itu borju a hokkimo no ngida wada wallahi na to kanjum min kam irin banni man do min do ngada mi yidi go Abubakar amma min do ko ta decision dia min ferme to rango abi ko do kan ha mi besda le jamol non biddo ba gado o bana dubi noy wadata isinri kisido o do wada class de premiere premiere donc premiere kam na oyan entre 16 ans 17 ans 18 ans tapo jego na to ise ko ngeta ma wodi ko wato professeur der ko en wolwido na wodi kujeji fere saroji to yidi professeur de ko hami wasa Ibrahim mogom yie mo joni to entay assalamu alaikum ajamona jam ko dume on sati a jam na on sati boddum jam golwe dum moy diga toy ara wogo e wonde war banni na e ka ingelon Abi noy? Ha? Oh, ya do. Naam. Aw. To ise kwa eta mata maoni ta wika nani ko? Aye jangide ta wika to maoni. Ehe ta wada banni an kam ta jabu sam wodai. Sai yeso. Ehe. Okay, mi ayeta ma ko dodi ha inso ito ha professeur Muhammadu Bashir. Enno wiya? Na wato yake ferere to be oni saro wari jodi ay yeso mallume ndo ko yeso ardibe le kollo e wiama min kam mi do mari sungurlaaji jamu weti fajira ni mi dilli sungurla dada go to weti fajira imma dilli sungurla to nano mbodo suklibe kujeji kude mako de sare ma do buri mo sembe e bata wakati largo ngamman ko en wiata do sen lorta aslimen poima na banno pinen tawden do sen en lorta ton na poima do bingel kam na dum bingel wayine bingel fattude na ko moyjo fu mo saro mo lari nda ko bingel do wada do pat kanko kam o do mari sembe dede no hutinira be bingel man do bingel man lortira no woda on na amma hande warti bingel ka dum gel am wala mo foti meman do go na ida bolbo gonga ku on jonta do majji do on asli ko nadi en hada en wondi do pat dum gonga ku majji hakunde bingel jangoyel be mallum
gonga ko majji hakkunde mallumen man do be saaro en do do kanjum on do wadda nadi en hada hada di en wondiru to nini bingel do saaro diga yake do wadda mo saaro ka do andi aybe bingela da aybe bingela malla bo wayne min kam hokki ma dungaire to wodi ko alari ya hay to awawata ko a lorna bingel man do lawlo min kan noddam da noddiyam pat mi accan kugal ngal mi huwata pat ngam bingel do dum yonkita won kugal man do ko ngalewal to mi do huwa do jonta to mi nani ba wot ko tawingel do mi accan mi wara na goddo doggan wara nde nini dororo man bo en gewtida ware en gewtida ala bingel nde lebbi tati wadi pat ha l'école jido be do wada kujeji je be yonta conseil conseil de discipline be ona saro saro warata bingelo bingel go kanko ne hata o tefa goddo mo sala do lawol waro wiya manda baba kanko manda ya mo no inde bingelo anda dororo dum kujeji on je min do gita de weti fu Jotta kam yaa amla sedda min bo wodi jamalam sedda min gaw seni ha l'école jiro kam wala le tammi ikkoy to wari a l'école kam be do be me bana metre ndo be foti be controla be lara be foti be controla be lara bana irada kunandi sak en bana to ko bana bingel to bana yaa sajo boroje mabbe be sajo boroje mabbe be giya ko woni der ton bana yeta bingel bana kam min do ngara grando wi yo bingel bana irada bingel nanaro yel bani do na hani no l'école ho sata kama gel sajo ngel lara ko ngel wardi bana min kam bana mi tawi ngel nasi dia le kolo kam vraiment min kam to sare no mari aibe amma yo aibe mai fu metre fu mari to e de ko en ndara aibeji saro en aibeji gomnati aibeji janginobe e ko lutti bikkonji mai fu be do mari aibeji mabbe naga o bingel han ko se o wi o wala aibe amma kadi hidde ko den en tajan bolle professeur sedda mi andi jownobe ma e kikki jowna wakkati don famdita Salma Sharifa wodi ko taskani en pista wato hakkiloji men sedda en so oyo fahinta mabbe hakkiloji dede kesi di gudino en puditirta en jokka don to kaduno den Salma Sharifa wodi ko taskani en minum Dekra weti be shira kande jango mi wadi on baraka be kiki dere wende hande bo mi on Salma Sharifa to Yusuf ye jita on ko larani assist bo dirga dekra be hande assist je hande do mi waddani en dum wagginore mi waddani en wagginore mai bo dekra be ko mi wo si hutini to wagginore man mi andini marata bana irada batte putti ha yeso en bana hande nyaanyaare ha bandu en non bana ko larani puufi ha bandu wagginore mai bo dum hunde hoynde on dedirabe dum yargo ndiyam on mido wagginiram be en jara ndiyam jur andi ndiyam do ya lota bana kularani salti haredu taro mari salti haredu bo andi kan jon waddata batti ha kularani bandu laral bandu wata do nyaanya putti do fufa bandu goddo ko nandi bannido e ha wagginore didabre bo dedirabe mi wi'a on en daaye defirgo be nebbam jur ha nyamdu en andi nebbam fu do wadana en batte jur ha bara ha kularani bandu aranol mai gam taw tikkuri en andi wala du e ha bi men jotaro wala goddo on je yelata mara irada tikkuri ferendo tekkugo bandu kadi e tekkugo bandu en andi jotaro wobbe fu be do sutta ha der sewbe to dedira ben daya defirgo nebbam jurgo do fere wiyama to wada nebbam en du to wala dimil be nebbam nyamdu ma ko wodata nyamdu kana na nebbam welnata nyamdu dum hosugo anniya on ko dum fu dum hosugo anniya ta hosi anniya defi nyamdu ma da ko nebbam wala ni welan to kanyu bomi do hokka himbe e wagginore man ta be dinga defirgo nyamdu jurbe nebbam to ha wagginore tata wore bodde da be mi do wagginira en nyama ko be wiata bimen bana kam en nyama ko di kecci jur en andi ako di kecci ma do derki dina na ko be alara mo wiyamo do mari du ke sappa e joyi awi akaya sutta na maro ay di sappa e joyi ma dum fijirde bikko e nay bu tange gonga e Banam dan kedu sapa je mama usalidi Banam dan ayaina eda ega o kontroli donc o nyama da e o aini bandu mako donc me do conseya himbe de nyama bo legim juru legim ma bo sayen senda bana nande ko larani su bana ko larani akon giyam ako kumbi be ko nandi akam nana ako biriji bota be ganna ko biriji asa ako simple tan be ne bama se wa karot se da ta albasa ma ayi ma se atana wada
bon ton tokki on don gada banni de dira be en tawan balli men don boodi en nayata fuji nayata law okay so isa go de dira be haa den karata ko larani assist boodi ka se asawere warore to Allah mu yimi taskanto e fayim be kuje bobbe kese te se ko Salma Sharifa yetta mako duudi be de ko gadduda en noto goddo goto en so ito haa do hala ka professeur fuddanno en assalamu alaikum Assalamu alaikum. Wayo may dilli professeur wodi ko bi'ay no do den. Oh, bako. Bako en yotta ha fukarabe e nonde dida bre ha saroji. Bikkon pamaron. Naam, en jokkanan professeur yeso don. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. On jabama moy diga toy. Wa alaikum assalam. On moy diga toy. Diga bertua. Inde, no inde? Inde Abubakar. Naam, malam Abubakar, on jabama. No ya habaru bertua? Alhamdulillah, jam kodu. Naam, odi kon taska ni en haa korara ni fitina ji pukara bengadata haa jangile na? Dede ko ondo yewta la fitina ji je pukara bedwara do? Naam. Aibe ka himbe tati manfat bedo mari aibe. Naam. Ansaro kwa aina ibi ngil madiga fajira nangel umatangel boda naa non jangino bona jangino kamo jangita makana ufotan besa aroma naa nga mno andi ya wadi padi maluma kam saruka kamimonda ima mamaluma do togonga eni ya utataka maluma pura ni masaruma nga mko honda tama saruma honda ima naa to kanjoon miyeti onbo kanjoon min kam mallum kam sai aina wato ha vela kabi ko to wari no do mallum liyan taggi mabbe man be pabbe lara dum woni der naam ga mallum do mari ordre je liñu ko taggi mabbe man ha yiya dum woni ato naam naam wodi ko mbi don hala gomnati fu sedda min pamay boddum bon hala gomnati bo na gomnati kana kay mon hokkata ordre hakko dum naam gonnati bona foti survey wada survey ange non do famda na bikoy naam ngam on do mari bikoy en wadu bana do mari haki las mon do mari bikon pamaru mani en wadu do mari bikoy chapanje naam den godo goto tan o survey abi koy man na wadata naam to wodi on gettama malam Abubakar on gettama ko duudi min kofna himbe bertuwa fu wala ko dum on gettama hanjum woni siriya min ka hande jango ko moy wi'a de ra'imun heba dum walla en nja yeso en don no be professeur Muhammadu Bashiru jonna kam naam on gettama ko duudi bako en timmina hala saroji law min nasta hala pukara en ha der jangirde saroji do da aybe yake didi yake bingel yo tay dubi je didi do ha nay o lara tele do ko je teng do ngam ha teng do daro ha tele don mi en so oyo assalamu alaikum assalamu alaikum weyo may dilli ha ko lara ni filmeji ha laru go bakuli kuli do haton bi connecti tangayandi ha sare man fu bingel fu dan bononda sakonta ha en ya jangirde to ko lara ni ala fukara be do ha fajira bako bingel nasta le kollo be do wadi himbe do dari adam mogal to liya nahil boroji mabbe be liyata fere do hala mordi hala labngol hala limse nga jonta do bikkon do borna limse biddure fere kam sai to be wati leda der to non ha nenen ta be ita minan je wondi be mabbe ro min don giya to kanjum man do kanjon be artata be suklina diga fajira to hamma be non do kujeji do na der boroji mabbe be watata be nastina wato dabareji mabbe duudi der ton je min kepti fa baydo der livre do na baba sodi livre o seka der livre ma ko do ni dede ko telephone nastata wata telephone o mabba an ga tawari kana livre ayata asena livre woni der ton telephone dum telephone on woni der ton lekki ji do bo na be do nastida be lekki baninde na ba principal wi ma do be do mari labi ji mabbe ne wadata habo sudi awara nasta alara la wala ko ana yiyata amma kambe be do mari labi ji mabbe no be nastinirta kayum mai wadi ko en wiyata fukara jodo
ko waɗi ɗo pat ɗum hoore maako. Hunde nde o hoƴi o waɗi ɗo ɗum hakkilo maako ɗo ɗum ngo maako Allah hokki mo kanjum on oɗo habda wonnugo. Bako o wonna nasaaro malla janngirde malla ko ɗume ɗo ɗum hoore maako. En noto goɗɗo goto en so'oyo haa dow dede ko. Assalamu alaykum. Assalamu alaykum. Wa alaykum salam. Naam, on jaɓɓaama. Yawa, mi jaɓi. Noy somri mon? Jam ko ɗume, ɗum moy ɗiga toy? Adamu Alhaji Yero daga Galim Tiyer, département Faroe Dewo. Naam, on jaɓɓaama ko ɗuuɗi. Ɗume on taskani en hannde? Mi gaha mi laari haa debaaro. Naam. Mi tawi ayɓero ɗo haa yimɓe tati pat. Naam. Ɗoa saaro ɗoa mallumen ɗoa élève. Naam. Hannde saaro kam to aynayi ɓinngel mum daga fajiri. Naam. O teyngel haa goɗɗo feere eltinamo ɗo kuugal man ngal fatngal. Naam. Amma to ɓinngel heɓi tarbiya heɓi fondation. Naam. To yahi école mallum bo heɓay laawol no naatira ɓinngel. Naam. Keɓan no o vo'itina ɓinngel heɓta laawol no jooɗi. Naam. Amma to ngel yaadi ɓe tarbiya vonniinga ɗo jattu mallum mallum je o vo'ina ngel. Naam. To gomnati bo ɗo laara haa nder année fuu ɓe laara masalaaji je woni haa nder janngirle. Naam. Ɓe heɓta toy on lissaasi no ɓikkon ɗo heɓata tarbiya vooɗinga ɓe ɗo contrôla ɓe ɓe tawa fuusama ko ɗume yaha. Naam. Min kam annii mi laari. Amma ɗaɗi man kam ɗum saaro on ɓinngel ka heɓa tarbiya haa saaro tawa. Naam. Naam, on gettaama ko ɗuuɗi. Min kofni jamaaje ko heddi haa ɗon fuu. En ɗonno ɓe professeur Mouhamadou Bachirou emo wiyayno waato ayɓe ɗo ɓikkon fuu e ngoodi ayɓe, amma ɓikkon e kaani anndita ayɓe ɗum ngaɗata ɗo on hoore maɓɓe ɓe ngaɗanta ɗum, ngam waato janngirde ɗo kamɓe nde tammi nafugo jaango to ɓe njanngi. Koda na on janngirde bo ko ɓen ɗon derke'en ɓe njanngata fuu waɗooɓe fitinaaji ɗin ɗon koye maɓɓe ɓe torrata, ngam deede ko goɗɗo haɓdata fuu sana'a mum ko na on janngirde bo to daranake ɗum nattayri kisi mi numi ɗum tammi nafugo ɗum jaango. Bana noon no en fuu meɗen on fuu no ngewtuɗon ɓe ƴownooɓe en bo holli waato naano en pela yimɓe no en pintina e jamaaje saaru en annda deede ko kuwanta ɓikkon mumen deede heɓata ɓe mara saɗirma heɓa waato ɗum walla jannginooɓe bo to ɓikkon kon ɗon ngari janngirde kon keɓa kon ɗowtanooɓe heɓa ɓe mbawtana kon kamɓe fuu. Noon gomnati bo to en ɗowtanaaki ɗum en fuu meɗen en mbaawata nanugo belɗum, ngam gomnati may fuu waawanta en to en ɗowtanaaki ɗum. Ngam may kadi en paami waato ko paamuɗen haa ton ɗo sey yimɓe waato mara pulaaku ɗum ɗum enen donuɗen e needi neɗɗaaku e ko nanndi e maajum. Amma kadi mi so'orto ɗo ni ni dow wojeere Aboubacar Hamidou raartugo wojeere janngille ɗen ɗon ɗe pinunooɗen tawɗen janngille jawleeru, waato mi tawi eɗe eltayno ɓikkon kannje fuu sosey, ngam ɓikkon naa waato janngille ajamiya tan naa bo saaro tan. Mi numi haa janngille jawleeru ɗo fuu ɓikkon e elte kolle deede kuuje ɗuɗɗe ko ɓesdanta ɗumen imanu haa to njehi fuu keɓa waato hañum en maa e woodi to ndarori. Mi numi woodi ko Aboubacar Hamidou ɓesdanta en dow haala kan. Bannin bo to waato on yii école jotta ɗo en fota en hawta be école naane, ngam yaake naane wakkati min jannganno to mallumjo ma wiima waɗu hunde ni a sali, mallum'en ɗo wara ɓe ɓoccol haa nder sac mum, o wiya ɓikko sobiraaɓe ma nanngama parkat ɗo o nannga juuɗe ɓe ko seɓo fiyama, amma hannde ɗum pat ɗum ƴaawi. Ɓe wiyata min fiya ɓikkon, ɓe wiyata a huuna ɓinngel. To kanjum man fuu foti wartira ɓikkon ɓe nanataako. To nden bo haa saare nga jotta ɓinngel haa saare a hollay mo niyo mallumjo maaɗo sey a ɗowtina mo bana a ɗowtintaami, ngam yimɓe feere ɓe ɗo jurna ɓikkon maɓɓe masin. Ba docteur wiiɗo ɓinngel a waddi mo haa école be moota a jippini mo a itti fayinta booro joyi a hokki mo. To kadi yeccam oɗo ɗo irin ɓinngel bannin ɗo haa saare ko waɗi ayiɓe a foti a volwinamo na a fotay. To haa école
to wari aybe to fuddi heba volina moni o wi ha sare ma min be wiata am ni law anun warata wi am ni mi wadana mi wadata yarabu wadata man nan do banina en noto goddo goto assalamu alaikum assalamu alaikum assalamu alaikum na weyo mai taji wakati dilli sosai en andi siriya meden dun jamdi tati bereta ha yogo nay bereta lutani en wato minti hon sedda minumi do en gadai bolle lagareje en toro jamare bo yafo en dede bo fiji meden fu walla yafo en muymuytira en kabdani en elta en lelta dede wato ko wallata ko yarata en yeso dede bo fi meden fu ko en gadi en kubina bofi en kosa dede ko nafata en kutinira en gada e bolle lagareje en tartoro jungo nano en sooro jungo nyamo en fuddira professeur Muhammadu Bashir dum en bioton jamare ha bolle lagareje wakkati min famdi nam bakomi odwa bolle lagarere wato ko salata hale koljiro dikka kanjum do ko salata jangirle men di en pini en tawi na gam kanjuro yande ten fuddi wolugo alaman kam kabadai ngam min do wondi be mabbe ne weti fu ko be wiata do to hakkile ngam je toro kam kameraji do ya haton noy kayim wadi bangi amma mallum je jangirde je fattude do kanko buri yurmugo to den manno ko min wiata do en kabde enen paddo en kaute en kude e bano bikkonji men be mara hande wone e jango mabbe bo e bino don wato ha fattude to bingel wurtake kala saaro fu wona dum bingel mun tala to dum bingel wayneta mi faami woro do dum nafanen mi don numani ni to en kauti en wadi bani en kauti en kudi e yakeji men sanjan non mando bo bingel diga pamarel mando nahil ha jangir nga wakkati ko do wada jangir de ro petel wakkati je sare do duudi e saroji tiitina mo ha wita go e ko nandi e majum wato wakkati fere wakkati fijoro bura wakkati jangirde kayum wadi bikkon man nastata bona lujiro en subtina be bo sobirabe ngam subtugo sobaju dum hunde wonde dum hunde wallata bi adama ha no o yedi rabbun on getama ko duudi on getama be yaldirgo ha siriya ka ka min jango yela min bo fahin on tammi yaldirgo fahin der wakkati ji garoji docteur Umar Bakari on fumo don on nani bo min nani boli de mon kimmedini de belde on bo ardani be jangirde ko min andi to kadi dume on biata ha bolle den don lagareje mi andi wodi siriyaji fahin tammi di warugo on so oyto amma kadi en gada bolle lagareje gam wakkati min famditi to mi do wiya saro en be kakkilana bikkon acca jurgo bikkon mabbe e bo to be ngar to be jewni be a jangirle dalila bikkon mabbe be reponda be ngara e to be ngari bo ta be karkana janginowo ha yeso bingel mabbe no be ngadata be janginowo fu sey be ngada dum ha sera be acca bingel mabbe kam do mi yidi wiigo be on gettama ko duudi Salma Sharifa mi andi on marno ko mbi'o ton jura ma wakkati famditi en nana bolle lagareje mi andi asawere warori fu ndun to mi lornita ko docteur wi sey saaro en je jurnata biɓɓe may bo sey ɓe kabda ɓe usta juro ma andi ɓinngel kam to ngel wonnakero an may fo ananta belɗum maggel sey ɓe yimɓe daayo juro may ɗo a yiɗan ɓinngel na a yiɗata ɓinngel amma a annda kadi no a yiɗira ɓinngel ma donc bana ɓe wi eltudi ha saare on to eltudi may wonnake ha saare ɗo ko ngel yaatoye ko ngel jannga ɗume ngel woɗata bon saaro e may sey ɓe usta yiide ɓikkoye maɓɓe may seɗɗa ngam heɓa ɓikkoye may koye mawna koye nafa ɓe eyi mi yiɗi mi hofna goto ewnowo tumagal norɗo Ibrahima Mogona andi oɗo ittanam laal goɗum ɗo wallitoyam bo mi hoti ɗo Ibrahima Mana diga Mogom misanimo eyi oɗo wallayam ha fulfulde to jaliyam ɗo hunde ma ɗo fottinam to mi hoti ɗo mi jooɗam wiya min kam mo ƴewni wiyam yo ittiniyam laal ha fulfuldeyam ɗo kam ko waɗi mi wawata kam sey mi tappa e janem tefam tefa inde fofude wallaba mi ƴewna tefa nayi ɗum ɗo nafa yo to Ibrahima mo ko mi yettima ayso ko juro sey asawere warore to jam
a yettama ko duudi nda himbe jowna en pota en noto wakkati meden famditi en kokkay bolle lagareje ha malam Aboubakar ko dum professeur biyeten de tema en don majja professeur Aboubakar Hamidou to ko mi yata kam se wato en habdon ko sare ndo wala do be do habda masina ma se be pesda fainta ngam du yaru man do warti neni fu nde weti fu dum do ya sanjugo on se be pesda munyal se be pesda botidal gal rabugo bibbe e ikkon man bo se be andani yo ko sare mabbe habdata fu ngam mabbe on ngam kambe on woni saro en jango on gettama ko duudi jamare husidaabe on gettama ko duudi suta sudon husidi be Yusufa Lule wakkati sirya meden rei e non bo mi yetti on mi toro jownobe be kebayno tego on jafo e sirya ngaroha salasa jamdi tati be reta ha yarugo nay be reta to Allah yari yonki en tammi wondugo non bo sirya kaaka hande ka tammi hollitego nyande alat jamdi jetati be reta ha yarugo jenay be reta kikide mo hebayno rarugo foti rarto ka don bawo may bo foti raraka ha YouTube to tappi hande e jango ha YouTube foti yasiryaji hande e jango fu ko saloto on gettama ko duudi huwobe ha do hawtanobe en lefiji Abdou Goma e luttube huwobe ha sare DBS TV on fu modon on gettama ko duudi rarobe on gettama mi wi'a on se asawere warande to Allah yari yonki on gettama yela am jam e kisndam wona to gonden on jarama Babandotti en Baba Amadou Dambolo Yaram Waldema Baba Amadou Dambolo Yaran Kosambiradam Baba Amadou Dambolo Odo Marisol Lidi Barka